Toɓɓere aranere nde mi lanndo on onon, ɓurɗo hoyde on, on tuma noon si yahi noon ka donngal ngal woni ɗon. Ko honɗum woni kumpiihun ko njiyanɗon hoore mon, kono hara ko heddiiɓe ɓurata gollirde, kono ko onon jeyi? Piihun ko mi duwa. Non, koko jeyɗon. Ko onon jeyi. Kono ko heddiiɓe ɓurata gollirde, kono noon ko onon jeyi. Ha, o question ɓurɗo hoygol on ni. Onon woni ɓurɗo hoygol on question ji. Kono ko ɗum wiɗon e muɗum. Noon no faltoɗon noon, hiɗen pari ɗo, hiɗen fotti ɗo noon e musidɓe meɗen iwruɓe ka meɗen, iwdi fulɓe, Guinéen ɓe. En hiwroto ɓe, jonne ɓe konngol ngol, ɓe anndina wonɓe ndaarta ɓen ko honno ɓe innete e ko honto e Guinée. On salminaama. On jaaraama. Innde mon e yettoore mon? Innde amen ko Fatimata Binta, yettoore amen ko Diallo. Ko honto e ka meɗen, Fatimata Binta? Mamou Port Daka, Njaare. Mamou Port Daka, Njaare. Njaare. Onon? Min ko Ousmane Diallo. Min ko Kindiya, mi mawɓen ko Mamou Iwe. Mamou Iwe. Awa haray musidɓe am ɓe Mamou ɓen, ɓe Port Daka, ɓe Njaare, ɓe Hoore Fello ɓen, haray ɓe fof ɓe salminaama, ka Mamou fuɗɗi haa ka haaɗi. Kala ka denndaangal ɓe Kindiya, ɓe fulɓe ka woni, haray men salmini on. Onon ko Paris ɗo wonɗon? Non, ko Île-de-France noon mi woni, ko na Paris ɗo mi woni. Ok. En gros, ko région parisienne on, quoi. Région parisienne on wonɗon. Ouais, ouais. Ok. E, alors, noon minen ɓay golle amen ɗen ko ka Pular. Mi lanto on ɗo toɓɓe ɗiɗi tati, ndaaron onon kadi ko haa honto. Ɓay meɗen anndi Mamou ko taalibaaɓe, ka no taalibaaɓe Almaami Boubacar Birin wayta e mum. Mamou meɗen anndi Fulal ngal hiɓe nana. Min ndaara onon noon kadi, si tawi haa ni hiɗon e muɗum, e si wonaa e muɗum. E toɓɓere aranere nde mi lanndo on onon, ɓurɗo hoyde on, on tuma noon si yahi noon ka donngal ngal woni ɗon. Ko honɗum woni kumpiihun ko njiyanɗon hoore mon, kono hara ko heddiiɓe ɓurata gollirde, kono ko onon jeyi? Piihun ko mi duwa. Non, koko jeyɗon. Ko onon jeyi. Kono ko heddiiɓe ɓurata gollirde, kono noon ko onon jeyi. Ha, o question ɓurɗo hoygol on ni. Onon woni ɓurɗo hoygol on question ji. Kono ko ɗum wiɗon e muɗum. Honno hakkille mon nangi? Ko mi jeyi, mais hara ko yimɓe ɓe ɓurata gollirde. Min e tan an o. C'est-à-dire? Sifee ɗon seeɗa, fi heddiiɓe yo faamu. Min nayi tan an on, bon, mi anndaa kono tan sayon quoi, sayon, voilà, sayon. Ko waɗi, miɗo waawi contrôle go sayon on, kono sayon on mi jonnay mo ɓe mi gollidata ɓen, mi jonnay mo famille on, mi jonnay mo proche ɓen, mi jonnay mo yimɓe ɓen fof. Ok. Donc, voilà, ko noon. Ɓoylaaki, ɓoylaaki, hay so nan ɗon woni tigi tigi jaabanɗen, kono ɓoylaaki. Ok, lanndal ɗimmal ngal. E ka Pular, ko honɗum senndi laɓɓingol e sellingol? Ko honɗum woni laɓɓingol? Ko honɗum woni sellingol e Pular? Sellingol, laɓɓingol no firi piiji ɗiɗi. Laɓɓingol wono laɓɓingol tuundi, par exemple. Go'o. E laɓɓingol kadi wono ɓernde mum nden, wono diina mum kan, iman mum on, voilà, des trucs comme ça. Ok. Sellingol? Sellingol wono masalan si goɗɗo no janngude ni, par exemple. Ok. Inna non, voilà, fii yo ko waaw moƴƴa, hara way, c'est clair et net, ko fii yo sellu, ko ɗum non, voilà, ko ɗum non. Ko honɗum wiɗon ko ɓe yewti kon? Mais je suis un peu d'accord. Hiɗon tawti seeɗa? Oui. Ok. Lanndal sakkitoral ngal, homɓe ɗon mi accita on. Ko honno réunion innetee ka Pular? Réunion ko fottondiral ka. Fewne seeɗa. Mooɓondiral, en fait. Ɗon on woɗɗoyke. Ka fottondiral ɗon fewne seeɗa. On woɗɗaaki. Pottal. Pottal. Ok. Pottal. Albarka, min rewa e mooɗon, min hiwro musidɓe ɓe Mamou ɓen, e say ko jonnuɗon men kon ɗo. Hara mi weltanike on, e meɗa yalani on jam, on jaaraama. Ah, onon kam jaaraama buy, haray minen kam mi weltike fota, haray j'espère que interview ko on non ko waɗugol kon. Bon, ya fede haray français no jilli seeɗa, mais interview ko on non waɗugol, franchement, message ɗi wonno véhicule ɗin Allah yiɗi hewtu, e duwaaɓe hewtugol ɓen, ɓe naftora kadi quoi. Amin, amin. Onon kay, merci beaucoup. Albarka, merci madame, on jaaraama. On jaaraama buy, mi weltike fota. Awa, albarka.